Waɗno info noon sen poti, e ɗum ene waɗa en enen fof yaadude. Waɗa en kadi enen fof wondude. Amma noon ɓeeɗo yo njah ena, ɓeeɗo tan ngardoto, walla ko ɓeeɗo tan ngonata, ɓeeɗo kañumen ngonata, ɗum wona ken nawa leñol yeeso. Wonko wiyetee al falsafa al akhlaqiya, woni philosophie morale. Ɗum ɗon noon, ko ɓeeɗon njiyata ko ngam rendo won wooto, la budda taw enen njogii jikkuuji moƴƴi, taw en pontindirta, en njamfondirta, fenaande alaa ɗoon, tooñannge alaa ɗoon, ñoore alaa ɗoon, njogɗen jikkuuji moƴƴi, taw gooto fof so wiyaama ar haal ko kaalnoɗaa no wayno. Mbaawen, njaɓen wondude, njaɓen dardaade, njaɓen yiideede, njaɓen fadondirde, njaɓen yaadude. E dow ɗum ni, wonɗo yahata haa yettoyo, neɗɗo o respecte mbo jiidaani o miijo, o respecte mbo jiidaani o yiyande. Wonaa tan neɗɗo haali tan, palaɗaa ɗum, ka killaɗaa ɗum, mbiyaa e leeka tan mbaɗaa ɗum, alaa. Wadde noon gooto fof respecte keddiiɗo, gooto fof yiyande mum no moƴƴi. Kono jiyanɗe fof seɗa kawri won ɓurɗo moƴƴude. Ɗum noon sen ngarti ga e bannge l'islam, woni fiqh islami, woni jurisprudence islamique, kañum ene holla en ñaawooje ɗe ngannduɗaa, la budda yimɓe ndewa e majje. Ko wayno yaade, jiɗɗo yaade koyɗe moƴƴe hakkunde yimɓe, yahata koye wifto no sariya wiiri ni. Wonaa yiɗde yiyeede, wonaa yiɗde tineede, wonaa yiɗde o, alaa. Neɗɗo yahat tan ko haa waɗa moƴƴere. Ɗum noon neɗɗo kadi, l'islam ene wiya kadi responsabilité yo fecce e dow nunɗal. Ko poɗɗo wonde o yo totte jogiiɗo compétence o e expérience o. Wonaa ƴeewde jibinande, walla ƴeewde yettoode, walla ƴeewde hinnde, walla ƴeewde aska, walla ƴeewde laawol, walla ƴeewde nas, alaa. Gooto fof yo totte ko foti ko totteede. Sen mbaɗii noon pofte. Wat noon sen en piin elimaan, hoto ƴeewen jibinande makko. Firti ɗum ko ƴeewen yettoode makko. Firti ɗum ko ƴeewen leñol makko. Ƴeewen ganndal makko e humpito makko e expérience makko. No njaɓirten ni fiilirde docteur. Sene ƴetta docteur, ƴetta tan ko baawɗo. Sene ƴetta joueur bal, ƴetta tan ko baawɗo. Sene ƴetta kala ko ƴetta tan, ƴetta tan ko baawɗo. So ari e diine tan walla wuro tan mbiyen, aha, surtout so ari e diine mbiyen ko ɓeeɗo njeyi, alaa. Alaa jeyɗo diine. Ɗum woni politique islamique e siyasa shar'iyya, kañum faandaare mum ko wootere, ko maslaha fof ardinte e maslaha neɗɗo. Konngol ngol yimɓe kawri ɓuri konngol neɗɗo gooto. Ten kadi waawi kadi waɗde respect o ɗo mba jiidaani yiide.